محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد دمم يدي الله نيوك أحمدا من جد هن تنفجم أنا نجم هي نجم الحمد لله رب العالمين كده من سوسن من سان فبدو بيجات كمان بعد جيسوس كو سنة كده على فستي بعد كمان جيني كده ها دمدو أريك كده وقت ما يدرهم بعد كمان تنفجم ميوتي ما ينام نانه يفدنده ميجونغو ñande dum miijete ko dum yimbe fata ngon min wonti hamna hemni min kemni heddibe ha hidi hande bi ko min ciosir non tan ko fedde amen minan tolondirbe be jon non Allah wadi be mbi ko yaadibe tan walla haaldibe tan ko ben tan woni fedde hande be ndeeda fedde ha yumiraaba men nan kono min ciosir non ko pour tan fedde ha bib amen gar don ton kono hande yi hande hebi ha min batti en yumiraaba min mimsani min dilla hen tan seeda saha fo so min ji cadede do ngoni min itta kes min jogi o min nawato min ji tay ko way non tan min teerat kono dum do kam hande fu en balle miskinebe kala do min ji tampere jomen tam min war ko min gitti min nawana jomo e jona hande ha min miji godo min fof cadele tan mayrado en jaadon ufi en suka amoy ko nandi en min itti kadi min bado ton jona hande kadi min miji dum do kadi min kaldi min kawri kadi der dum do mi kadi min bada dum do min jewte tayina ya no alhamdulillah rabbil alamin kala ko min pewji en heeso min badi esi tan ya kadi so min namni mawbe amen tan bi aha ko min miji ko moddi balla amen hen ha dum ko fof kadi den wadi bureau alande la wadi gede didi wadi no bidani sosede go fo ko tel wadata min den dina wadi kadi ko go fo ala kadi sosede go fo kadi wada ko wayi kadi min gada min den dum kam so go fo so wadi ko wayi ko rendinam dum kam min ki tan pour kudi miskine walla min bada min jidda hande heddino ko min badno pe ko yame min dendina so timmi kaja ar lewru fo goto joodane suudu mudu rendinane wayi rendu don foke tokke naw kadi naftoro dum non ko sosa on kam ko sosa on kam ko sosa go fo en andi ko addata go fo en andi kadi jonde mum yonti hebata min badi no min kawri ci hande kala do goni hande kala nak hande min gon tembe fedde nde fof nanane hayal to bure nanane so wana besmu may ko madina fof ha kike gero mana galle de madina e fudda rawi nanane kon non gal buri hewde dole makko do o digin le garam kila o don digin buri hewde dole ko wiya ni tan mede hakkul ma sihilma aha nodda dum tan biya min pewji kaja ar yantu hen ko jodi yimbe tato garka jante leedde won hen non won be leedde yimbe leedde won hen won be dar hen kon non digin o do kam o bur hewde ko mawdum ada ndi yimbe so dendi tan fof nan hen kon non wadani cadede minen kam min gote amen kala ko fewji so yimbe jodi min kew tan fewji da tatanay so min fewji tatanay tan ina yona heddi ina fof ko min nabbe ko so min jidat walla tata walla nay so fewji tan kemni beeda kew tan wiide bismillah alhamdulillah ginde min jetti Allah min jetti o gardi beddi fedde min aduna alhamdulillah rabbil alamin ko min fewjuno dum ko min mijuno dum han kemnu mi be ha hidu be bonna en ardade sadan fewjir sadan sadi hawte tan ko be bonna en miju dum kaali ndeno mo
ngari tawi weltuma nan nan tan mi rewi tam alhamdulillah rabbil alamin ko biida do ko min jetti Allah jettirnum Allah kadi fuddade nder lewru pat jam tan ko do min jidi wadde non essier min ƴeew so Allah tawti amen dum min jidi min kontin min den ko adda seeda yalla min dendene mbaden hala do min ko min ardaabe ko min jogi programme uji fo ko min ardaabe sabu ko min rasaaka ko min wayno to min kedi bayno min jetti kadi warbe amen jetti Allah e nela dum min jetti e sabu sobe dum do so welana be awa gardaado wa ardaade min jetti Allah e nela dum min jetti fof kam kesuji nak alhamdulillah kala jonde de joda mawon kesuji en jetti non ardi be galle sabu gili nyambu nyala so sabe meda yakurde ko erade an besmu madina do wonno ene en ngala ko wona madina enen ko madina kan jogi kala ko ene bamta madina enen fu woni aliyem jom jawdede jom mijoji moddi fo ibn noddi dum kala jogi do lawol do ganada hoore ma so tawi min dewi ma min jitu en ko en alhamdulillah ido godi kala lew e min goto fof ko Allah arziki min dolla e kesse de wonnon kawudi urgence ina joge tawi ala ko joga de biyata ya rendin ha nyawnda taro ko tan bere wadi kesuji nayi ina jagano wodi kesuji kadi min jeni koy amen kadi min jito e der din kadi koy amen ko liggoto din kadi ina godi alhamdulillah ngal no balla hadi holto fay kallo fay hande jama mawdo dum woni hande anni faadi kumtaani jama mawdo e jama ram pullay so tawi kadi daña hay hôpital min jidi yettaade to de wonno de gandi ma won arbe ton dimmo to guri saraji tawi be ngari be ngala don jaatige enen en kewani yeyde jeeytuji nyamde kikide alay sabu ko ma be balle e dum kadi ina e programme hande mawdo kon alhamdulillah ko jam tan kadi jetti Allah no fe jetti kadi ardibe galle e be gardiri ni de kala katantagal darde mabbe haqilantagal mabbe e jawdele mabbe fof e be mabbe e galle o nyaagaade Allah dum yalla jumni hakkude men ha jumni sabarki Allah e nela kala ko wada en hewde famdu ko Allah waten bat sabarki Allah e nela jinna ben so Allah ko be dari ben fe ila jinna be hay jumiraade galle ko daña ko koy mabbe sabu so tawi be bellitaade be yebiro dañata wacce kala jetti Allah en nela mi jetti sabu fadde temedere e capantati e joyi bindande bindu jogaade bindu men wana hunde wem min jetti Allah en nela min jetti jogiibe kaalisaaji jam moftude dum ha hisidi meeda arde mural dal wata men jabbi koy dari ha dum tawi dum jetti Allah en nela min jetti min nyaagi Allah tan arobe balla min jaadi yes min tam min jaadi kon fedde de kala gardon way jeede e be ngudi damal kala gardon fedde de inde mayre biyata de ko yidbe e yaajibe min innirnode ono fon dendi miijo mo malla goro minen fof dendi miijo minen fof dendi miijo go min miiji min taw min kaaji min
sona groupe ɗa ha Moussa Ba windani min groupe o fewde tuhlillah jarama bismo madina bunas debbo hera gorko ko to fonde rigal fewde ha feeɗi bande mum yoni to wonde feddinde sukaɓe cosin ɓinde ne yiɗɓe yaati alhamdulillah rabbil alamin ne yimra yuuɗo ɗum way fewde yodde min tawti sa sukaɓe alhamdulillah ɓe dari ɓe adi welde ɓe fof ɓe jotta endam mum bismo madina bunas dawal ha yaadi kala garɗo bismi ɗum ɓe dari jaggo dari ɓe paami dar kam awtare madina bunas ɗon jaɓɓal maɓɓe ɗon darima so wiɗi allah nal sallah sallam ɗumen halifa men sabu kamɓe sukaɓe rewɓe balle maɓɓe ne peewi no jooɗi so tawi minen mawɓe min jii min naati hen min jiya koko feewi min jiyama hen cagarte min jiyama hen caggal caggal kono fof alhamdulillah ɗum yaadi ko yaɓron allah ne wasanoro joom galle muɗum jetta kadi won maɓɓe sabu debbo sa joom galle ma yamirani gonga sukaɓe ko jamirin belti wonɗo jima ko peewal minen jinna ko miji ko peewal minen yummira fecce no naati hen jira maɓɓe naati hen ɓiɓɓe maɓɓe naati hen ɗum ko mi yaagi alto ko yalla yaadi yeeso yalla won balle kadi kon belti fof kadi o ñalawma o bismo madina bunas kadi anniyamum ɓiɓɓe ɓulen debbo hay goto ko allah sellini foftini yalla wallu ɗon sabu darnoma machallah no feewi no woɗɗi jarama min ko faama Mamadou Sow yeeso jarama aleykum kala mi salminima mi juurima mi salmini dental madina bunas fof debbo hen e gorko hen sukaena mawɗo mi calminimi min ñaagui duwaw min hajjanda a rewnoɗo salminde mom kadi juurade e kadi yidde kadi siftinede mom kadi e ndeɗo fedde nde wiyete ko fedde yiɗɓe yaadiɓe min jiiɗi e mayre tan e jokkere endal e ɗum ɗo e rendude anniya e wonde neɗɗo goto ene wonde anniya goto machallah eɗen fuɗɗi kam nde yeeso tan nde yaari wonno ko groupe goto hande wuddima nde woni groupe aji fodde nayyi woni fodde groupe aji fodde nayyi hade waɗi temedere e capantati tawde neɗɗo min jetti allah min jetti kadi ardiɓe min ñaagui allah kadi allah ɗum kadi yaarude yeeso ñaagui allah ɗum kadi yaarude yeeso ala fof noon amin jogui ɗum ɗo ballal amin jogui miskine ɗum ɗo ballal miskineɓe ballal bayiyeji e jamaji e jumaji e sadakuji min ñaagui allah tan koyo yaaru yeeso tan min ñaagui allah kadi hamin jetti allah kadi hamin jetti kadi ardiɓe hamin jetti allah hamin jetti ardiɓe saabu ardiɓe kamɓe goni fof so wonano kamɓe kadi haydara yahata hamin jetti allah kadi hamin jetti kadi jinnaɓe saabu nde min pewji fedde ndede jinnaɓe gari kadi tawtini worɓe ɓe kadi hamin jetti allah kadi hamin jetti ɓe gari kadi ɓe tawtini ha hande kadi min ñaagui allah kadi walla waɗa min kadi moƴƴere min jiiɗi kala to moƴƴere woni taw hamin ɓe limte walla ɗum wadde kala hitande foof ɓuura to wonnoɗo min ñaagui allah joomo en calminama en juurama min wona haaliyankoɓe ko ɗum alhamdulillahi rabbil alamin fedde nde heddino ko goto ande yi hen woni groupe aji nayyi gila kadi allah waɗi kadi narmi e mayre kay alhamdulillahi rabbil alamin mi dañani mayre caɗele mi dañani mayre haydara arde mi wasdimi arde foof rendi foto yam aɓe jogani kam teddugal aɓe jogani kam fof min ñaagui allah tan yo yaaru yeeso ɓesgo madina bunas fof kadi yo rokku men kadi tamadirde yabarke allah en alamu yabarke sikki yaay hamdal mi yetti allah baɗo ko yettire o tagi bille gam ɓurnaɗo o momo yettore o nuli annabaɓe nulaɓe tellini defte fo waliyaɓe caggal ɓe nulaɓe ne jokkore ko nulaɗo wiɗomti nulaɓe e diine he ko suɓaɓe anduɓe golle sunna ɓe cettore yo allah juulo e makko fodde tagoje mum kane ɓe sugu kane wondiɓe ha dargal dare ɗum ɗo ko saabi ɗum ko gargol ceerno men Tijjani Lomto Sirajo ɓelewo jaɓɓore so gatamare juuti leydi wurta puɗon yayo yaha kokke ara kokkaje dañe fof gartire gila ceerno men Tijjani Tijja ha o ari ko welamma mawɗo e diine sunnane siftore
almuudo fiiɗiri ceerno duumo e jewnugol ñande arde ceerno ko ndungu tagoyna faabore ko hinne mawɓe labaɓe yaaɓe e wonɓe ɗo lomtiɗo moƴƴini lomtugal ina yaakore ko nulaaɗo wi joomen e fuɗo garnu fof o nular waliyu e diine he mona saatore o e garnu wonno ɗum ko ceerno sirajo men oɗo ko ahamadou makko ɗum woto faatore noon allah waɗirene cheikhu umaru e lomto mum so tokaraɓe nandi dokke yoɗan haa gore woto wi ko giɗo almudo inamana ceerno mum balɗum ko gonga mo yeddi yo ƴew deftere salatul fatih Allah no feewi en juulani naaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko weltare tan e horɓe Allah ɓe woniraɓe rewɓe ɓe mbaɗi programme baɗɗo fayde juppuɗo dewɗo laawol sabu ɗum ɗo ko jokkere enɗam mawde ni holmum weeɓani koɓe ɓoowi wadde ko ɓoydani noon jokkere enɗam gat ko ɓooyɓe hen wona ɗum ɗo tan kono noon sa yi ɗum to banggue oɗo programme tan way kono hannde fuɗɗini aɓe jiiɗi noon ha ɓurɗo kadi miijo ko wayno dakaji ɗi ziyaruji ɗi warkaji ɗi jamamuɗe jamaji keddiɗi ha hôpital uji ɗi fof kal ɗo ganduɗa yimɓe ndenda tan ina jooɗo ko juuti jiiɗi wadde ɗon kadi jokkere en jogat noon ko wayno kontaji ko ndewo nandi hen eyyi wala kulli haal en eɗen jetta Allah no feewi eɗen jettaɓe e darde mabɓe saabu wona hunde wemde wadde sukaɓe wona hunde wemde ɓe cippirama won hen wonɓe e lega rahmatullahi won hen wonɓe amana won hen wonɓe nematullahi won hen wonɓe falah ramoto inti kotoɗala bil ba neɗɗo wala ko won hen wonɓe ha caggal ɗo Sinthiou Malem ko nanndi ko nande ɗum noon ko wiɗata Allah programme o ko seeɗa en ndenduno pewuji Allah waɗi ɗonna fof en kadi ndendi seeɗa en ndendi pewuji fof en jaɓi no golliri hon dani en jii ɓe mbaɗi programme kumtari ndi jamɗen maɓɓe balluɗen ɓe enen ballal men e maɓɓe addande ɓe ha gata tottindeɓe jamaji nde wonno kamɓe mbawataɓe jamaji ɗen gandi wuro sonno ko gandanama ko jaɓaka ɗo yahani ɗo ɓe dingunal kala nde wiyama dingunal tan ko sunno o en gaddi noon ha en joɗɗiɗo en jeehi kadi jiicere ɗum ceerno nder jamatul mihiraɓe en kabrima o weltima ne heewi no feewi o duwima kadi o ɗari kadi ha bool kadi o tiimi hen kadi o namdi ko ɗum kippiɗen kolluɗe mum kadi o welti hen no feewi o duwi min foof en jiiɗi caggal ɗum noon natama nder jama he sarwama no feewi on kadi o nawa en peppartout vraiment yimɓe ñaami beltima en tawi ɗo ko musidɓe ha keewi gaari balli en sareɓe he ko ɓe ganduɗa ɓe jeeyaka hayi toon kono noon ko wooɓe tan wadde moƴƴere Allah yiɗɓe moƴƴere Allah kam ina yaaji sa yi tan ko mbiyata kon so tawi so Allah huɓɓiti Allah nawi tan kadi sa yi tan waɗi hen leggal maɗa ba eyi sa jogui leggal tan waɗi hen etto kam wiide aɗa ñifta ko ɗum tan kamɓe ɗo woni koɓe mbaɗi ko ɓe gaari ɓe balli en sarugo ngol sabu ngo rewi lawol so waɗi fayida yimɓe ɓe beltima fiɗi kamɓe woɓɓe ɓe ɓe beltima en arduɓe hen ɓe en beltima waɓe ɗo ɓe beltima iccere men dowani men ɓeydi men welde ko mbiɗa kono haali koɗo ko moƴƴi kam ko Allah moƴƴo ko Allah enen ke ñamliɓe inde moƴƴere en galna ɗum inde en ñamliɓe inde moƴƴere noon ko Allah ɓayno ko Allah woni moƴƴo Allah kam kala ko tawde yo tawtu tan fofta yo taw tan fofta wasa wadde compliqué so tawi wonko joguiɗa e guuɗel ma ballitaɓe ballaɓe kadi so tawi wona gantu partoɓe libraɓe jaaha ɓe ballodira e golle he anne so ala gantu partoɓe ballaɓe saboyde nawete to ɗum kamɓe lees yo min maccuɓe Allah ɓe min mbasata kadi sattin alhaali ha min jimi haaldero jarama tigi jarama Gunas TV ɗo kadi ko weltare en beltinoma e nder legal rahmatullahi taw ko nottade e nden ɗon fedde bandiraɓe men rewɓe kadi soknaɓe men rewɓe men rewɓe guiɗiraɓe men fof jinnaɓe men fof nan hen ɓen ɗon rewɓe ɓe coos fedde nde ɓe mbi nde wiyete ko fedde yiɗɓe yaadiɓe
ko yettere Allah ɗum feeñi no feewi sabu ɗum ɓe gartana hen ɓe hannde o ɓe dawruno ko wadde kumtari ɓe nawa ɗum to jamaji ɗo hayso ko jamaji hen ɗiɗi jama mawko ka e jama rahmatullahi ɗum kadi ɓe mbaɗi fandare maɓɓe ɓe yettima ko yettere Allah nde garɗen nde ɓe gardi ñamde maɓɓe nde ɓe mbaɗi nde haɓɓare garɗen ha ɗoyren Allah newni kolɗum ceerno Ibn Oumar Ceerno o duwi hen o welti hen no fewi haw yamiri ni yo hen balatel gotel yo hippiti haw yiya ko woni nder ton ko ndeke noon ɗum ko yettere Allah ko teskade yimɓeɓe sa yi ɗum ɗon ko teskade yimɓe saabu heewi ko ɗum waɗaɗo kono o waɗan duwa to yaw wadde ko yettere Allah kamɓe kam ɓe dañi wone eɗen eero tan dendagal rewɓe dendagal soknaɓe dendagal yeɓe gandu jama mawko ka e jamaji keddiɗi foof ñande foof Allah ina hatojine e kumtari ndeke noon yooɓe gaddu yoɓe mbaɗa hondani mbaɗa pelle mabɓe ɓe gara eɓe ñamina ɗo jama o e dendagal ko arata ɗo e jama ko yettere Allah ko ɓeydade tan Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah nyoke Ahmada